Bandiraɓe emi silmino e dow moɗon, inde am Usmanu Shehu, min woni ardiɗo Kode Radio International. Emi jaɓɓo on nder kawtal amin ngal YouTube. Kala marɗo habaru ko marɗo goɗɗum ko yiɗi ɗum waɗa e nder Kode Radio fuu o waaway lilduki min e nder ɗo taskaram ko laawol ngol min omti ngol YouTube. Ngal laawol YouTube jonta kangol ɓuri naneki, kangol ɓuri ndaareki. Ngam majum emin nodda on kala nyandere fuu, kala habaru marɗon fuu, kala goɗɗum ko giɗɗon ɗum wata fuu ko larani bano fulɓe, pulaku, tariha fulɓe, tariha dabbaji, durgol dabbaji, jonde hakkunde ummatore fulɓe e luttuɓe, e jonde hakkunde fulɓe e tana fulɓe, e bo jangirde e andal e hakkilanke durki jamu, e kala ko nandi e ɗi fuu to on godi lilde min Kode Radio International ɗon rena ngam watuki e laawol YouTube ngol. Emin nodda on bo kala nyandere fuu to on godi bawɗe naste nder Facebook amin, keɗete Radio Kode Radio International nyandere fuu diga jamdi 8 ha yahugo 8:15 waktuji Nigeria, Niger, Chadi e Cameroon. Mi weltake, mi hofni on. Salamu alaikum.